kewceeral diversité mbiyatmi ko kewceeral ɗemɗe pine nafoore mum ko wadde ha leƴƴi jaggodira ko wadde ha kadi goto fof hono wiyete rendo fof leñol fof yiya hoorema nder leydi he okke gueɗal nder leydi he anda ndiɗo leydi ko leydam mbiɗa ɗo horma mbiɗa ɗo yiɗa mbiɗa ɗo yiɗana si tawi leƴƴi ɗi fof mbaɗanama noon ɓe gonata ko deƴniraɓe ɓiɓɓe yummaɓe ɓe baaba ɓe poɗodirta hay ndiga saabu goto fof yiyata hoorema e nder ko wona ko wadde noon ɗum ko nafoore kadi kewceral ɗemɗe ɗe ne hoore majje ɗum nene hina nafa en to waade janggin cukloñ koñ e fuɗɗorde ɗemɗe mumen neneji walla ɗen mumen ɗe ɓuuri nande ɗe toon to seɓe janggo e école ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko nafooje yanti hen noon hande karale kese ɗe ma ballu en wawtade kewceral ɗewe bon par ce que kala ko hewrema jaak keɓorma addan probléme e hakkude ɗemɗe hina wawi waade ordinateur en jaaɗon yetta tiguirigui meɗen puɗɗo intelligence artificielle ari traduction automatique par ordinateur ari wadde noon yo Allah hokku en tan balɗe juɗɗe e battane moƴƴe mbawen enenne yaada ɗemɗe aduna ɗe foof taw ko kutorɗen koye neɗɗagal e fina tawa afrique gaccen won tan sukkoru tubakoɓe kaali fof ndewen hen ko janaɓe kaali fof ndewen hen elle en mbawanani koye men yo Allah hokku en mbawde ɗum wallete ɓesgu ngu ko sukaɓeɓe jawata faam te so mbiɗa ɗum haala ko ɓetoji mbaɗa e jarribaji mbaɗanoɗe nde doɗɗe sukaɓeɓe ne janguira ɗem ɗiɗi min mbaɗi ɗum ɗo e Pular hamin jeehe CM2 ɗo e arede élan waɗi hen Atlas waɗi hen hay soɓe jaña CM2 Émile waɗi hen e woɗɓe kala hen noon ɗo yimɓe puɗɗoranno sukaɓeɓe ɗemgal mumen ngal ɓe ngal ɓuuri nangal taw ko ɗemgal Sénégal ɓe ɓurata yaw kakillaji ɗi ɓurata yaw udditade ɓe ɓurata yaw famde hen sa ari e duɗal sa yi jangguino o namni namal a ɗemgal sukaɓeɓe ɓernde ma ɓuuɓat sukaɓe fof gimmon daro elle kamen ɓuuri ni jangguino o nande ɗemgal ngal ɓe pamat ɗon wadde noon soɓe duttima galle kadi ñande goo ɓe nawora defte ɓe jangga jibinaɓe nana ɓe paama oɗe nde ko wawi simtu won darol walla pentol walla taalol e Pular hono wawi kadi hiisade e Pular taw jibinaɗo on wawi walla ɗum ha hesgo feewa taw natañi français walla anglais walla ɗemgal gongal ɗum ko nafoore mawde teno eɗen mbiya tan yo Allah yo ɓeyde ko yettere Allah no feewi oɗo événement ko événement dañɗo fayida saabu aduna o ɗo tolni ɗo yimɓe fof ne gandi ɗemɗe ko vecteur de paix ko addata jaam donc so tawi fedde nde tabbital Pulagu miijima wadde o événement pour yewtidde holno ɗemɗe ɗe ndenditta pour yewtide yimɓe laamu ngu e aduna o fof anda ko ɗemɗe ko facteur de développement ɗum noon ko fayida molnaɗo moole ɗum noon ko yettere Allah nde kokku Allah rokki en tawede ɗum noon min keɗimo ɗo haala baɗɗo fayida e professeur uji ɓe ganduɗa ko yimɓe hellifaɓe ko mawɓe joom gande en gari kaali ɗo ko waɗi fayida min ñaagui Allah tan ko kaɓe kaali ɗo ko yo laamu ngu wattu hen haqqille min mbiyani tan laamu Sénégal kono laamu adunaji ɗi foof e Afrique saabu noon ɗemde kam eɗen gandi waɗi guerre uji probléme aji jaaha e leydi wiye ko ɗemgal gotal tan yahate kañum tan waɗate privilégié ɗum noon ko eɗen poti wattude haqqille ganden ko ɗemde fot fodde e nder leydi saabu diversité culturelle ko ɗum woni richesse men ɗum woni ko ɓeydate en ɗum woni ko nawraten yeeso eyyi mi salmini on mi salmini dendagal arɓe ɗo e yiyandam hen ko pour min kam ko yiyande wande fayida saabu so tawi ɗemɗe ɗe fof ndendinama kanƴi fof yeru somi rokki ɗum e Sénégal min yiyandam ko ɗemɗe gonɗe e nder dendagal leydi Sénégal kanƴi fof ɗe ndendi ɗe poti ɗe ponde ɗe jangge ko ɗum woni ko ganduɗa wawata wallude hono kalmirɗe winani ni kanƴi fof ɗe ndendine ɗe jangguine e tawi kadi tawi janggingol ngol foof koye potal janggirgol ngol koye potal ha mbawen andude holɗe ganduɗa hay eɗen gandini ɗo e Sénégal eɗen gandi hol ɗemgal ɓurgal ɗo hewde hol yimɓe ɓurɓe ɗo hewde
kono fof e waade noon mbawaten andu ɗum ko ɗemgal kanje fof ɗe mbaɗe e nder laawol gotol ɗe jangge kanje fof ɗe ponde so ɗe janggama ɓurgal janggede fof ganden ko oɗo ɓeɗo ɓuuri e leydi he eɗen gandi kamɓe eɗen gandi mais ɗum kadi ne wawi wallude en ma addu kadi deere e nder leydi he taw hay ɗemgal gotal fotani ardinede hay ɗemgal gotal warani fawede hen kadi sen jii hande Sénégal ne wiya ko Sénégal ɓuuri wonde leydi ndi ganduɗa leydi ɓurdi yedde hande kala hareli woni e nder hakkude leyɗele ɗe yimɓe dogan jiiɗi ko mooloyade Sénégal tagui moolede Sénégal ko potal waɗagal ɗogal yimɓeɓe foof rendi ene goni gotum hunde fof ne pondi on so tawi ɗemde en jii en ɗemgal gongal ina itta ne wiya ne wawa fawede e ɗemgal gongal ngal ina wawi addande en caɗele hankkadi en jiiɗa kono so renaki ko woni e leyɗele keddiɗi en e wawi